musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare 1 siilo hitande ujunide nogas ɗiɗi ɓataake men ko faati dewle kala alarba eɗen keewi artude e nder gurdam meɗen to bange dewle e nder galleji meɗen nde tawno ko ɗaccal buduk badak moɗetako wokkitako a moɗat ara hay goddol kala aɗa fito ko noon wayi ɗum noon ko wayi noon ene moƴƴi e kala sahaale beele yimɓeɓe natta modde ɗacce buduk badak ɓurata moƴƴande en nde tawno gurdam aduna ɗam ɗo ko Allah rokki en fittandu fof ene foti wurde gurdam moƴƴam fittandu fof ene foti wurde gurdam moƴƴam taw wona bonɗam gurdam moƴƴam taw wona bewno jam gurdam moƴƴam dagiɗam pewɗam ɗam Allah yamiri yo neɗɗo wuur ɗum neɗɗo kala fittandu Allah tagi Allah ne farle fittandu wurde gurdam moƴƴam nde tawno ko Allah tagi neɗɗo o honni ɗum hakkude jeeri e waalo o waɗani ɗum kala teddungal ɗum noon yo teddule gon hakkude yimɓeɓe moni kala rokke gurdam moƴƴam moni kala hokke gurdam moƴƴam wasa rokkede gurdam bonɗam ɗum woni ko wallata neɗɗo o ko ɗon kadi Allah o dañete ko ɗon ne kadi barke o dañete ko ɗon ne kadi haqqeji ɗi kala giwata ha laaɓa kono so wona ɗum hankadini ko mette e luure e kareli e dukoli e ƴattoje e purƴinali e tikki ɗum tan woni ko jogori warde en mo jiiɗa kala ene ñoodo bini ene rafa yeeso mum ene sumi ene tampi tene kadi ene ñaama jamma ñalama kono yanata e mum firti ko ɓernde nde lakkitaki wellitaki e ko fittandu foti wurde ko ɗum noon goto men kala yo micco no moƴƴi ƴeewa fittanu ndu Allah rokki ɗum ko renitendu ndu waretake ndu heyɗintake ndu bonnittake te ndu joñetake ndu foti rokkede ko fodde mayru ha timma ɗum koye farillaji jeeya yo Allah ɓeydan men jaam eɗen garta seeɗa hade men yettade gurdam galleji ɗi eɗen garta seeɗa to bange laamu leydi Sénégal ƴetti kuule no gase ɗiɗi kuule baɗɗe fayida kono e kala saha kuule ceerani e ƴettede wondi ko rewetake sariya Allah noon so rewaka kuule goɗɗe mbawata rewede sabu waɗeɓe ɓe kañumen no mbaɗiri ni enen ɓaleɓe mbawira noon kuule ƴettaɗe ɗe so ndewama tan ndeƴe nattat hare wonta wat hakkude chauffeur e kiliyaneɓe hakkude kiliyaneɓe e apprenti ɗum wonta wat so tawi laamu yamiri hankadi ni baŋuji ɓitteteɗi e hakkude yimɓe woɓɓe ne ɓitte hen yo itte ha laaɓa pooɗe ndure nattat addi kay hare hakkude soforeɓe kiliyaneɓe ko ɓitto o wona ɗum ko enen jaɓi ɗum ɓayde ko haalis ma wona kado otoji ne keewi sen calima hande en calima janggo otoji dogani ɓawo janggo ɓe jaɓat haajuma ko haajuma fof yo fittandu ma ɓurani haajuma ɗum waɗo puɗɗorɗen fittanu fof koko renete neɗɗo woto hoynu fittanu woto yeey fittanu mum woto war fittanu woto halku fittanu mum woto kalken pittali men e kala sifa noon fittandu ko hunde mawde gandirta fittanu mawni kala nde mbarɗa fittanu a dañi haaju e aduna a dañi haaju e laakara kala nde mbarɗa fittandu ma an a dañi haaju aduna a dañi haaju laakara sabu a yalti aduna tene a anda ɗo paaɗa to teni fittandu Allah rokkuma ndu holko saabi mbarɗa ndu ɗum woni wartade nde wona ɓayde aɗa selli aɗa wonde haqqille ma a wona ɗawaɗo haqqille fittandu ko hunde mawde Allah wondi teddini ɓi adama honni ɗum hakkude jeeri e waalo waɗani ɗum teddungal mangal ngal wannani malikaji waɗi ɗum teddungal mangal ngal wannani haydara e tagore makko kala ko tagi hakkude leydi asman ko ɓi adama jeeyi e nder leyɗele ɗe ko ɓi adama jeeyi dow asmawuji ko ɓi adama jeeyi ɓiɓɓe adama jaa ha lewru
njaha bittoya koode, njaha bittoya weeyo, njaha ha nder leydi, njaha e nder maaje, bitta gadda pap ko Allah rokki ngel ɗo koyel ngel jiiɗa ngel. Nde ɗo hoore nde jiiɗa ngaandi wondi toon ndi Allah ne rokki ɗum. ɗum waɗi noon eɗen cali neɗɗo salo huutoraade ngaandi ndi Allah rokki ɗum, sabu ngaandi ɓuri bindi. Ngaandi ɓuri bindi, bindi jalti koye ngaandi, gandal yalti koye ngaandi. Ngaandi hecci duɗal, ngaandi hecci école, ko ngaandi fewni école, fewni duɗal, rento feŋaade ɗo bindi ma kaaɗi, ko nde deftere tan, ko ɗi dalillaji tan. Sa feŋima ɗo hen gandal ma famɗat, a wittat. Bitta ngaandi ma ndi, ngaandi ndi Allah rokkuma ndi, ko soomi hen ko gandal mangal, gandal Allah woni koye ngaandi neɗɗo. Sabu Allah no tagiri neɗɗo ni gila to baaba Adama wo itti ko kala gande makko loowe ngaandi neɗɗo. Jaɓɗo ɓulnaade o, jaɓɗo wittude o, jaɓi Allah jeyi gandal mi hatta e ɗi bindi jaltuɗi e ngaandi o neɗɗo. Minnen mi ɓulno ngaanam ndi hami datto ɗiɗo bindi, mi wawa yaltinde hen ko woɓɓe ne naftoro. ɗum wonata gandal. Kono so wonti ko o jangi ko ɗum janganmi, oɗo haaɗi ɗo ko ɗo kanmi, walla ɗo haaɗi ɗo mi ɓuri ɗon seeɗa, kono kanmi tan koye ɗi bindi. So mboɗa haala koye ɗi bindi, so mboɗa dalinoro koye ɗi bindi, koye ɗi mbawi wonde pap e bindi, koye ɗi tan kaɗɗa ko ɗum feŋi Afrique. Afrique mum ɗum feli ɗum, sabu gande Afrique naaɓe koye ngandiji mumen e ɗemɗe mumen. Ɓe cali hutorade, ɓe mbiya ɓe kutoro ɗemɗe janani e ngandiji janani, ɓe donki yah, ɓe donki fewnude hay tus. Wonti kala ko ɓe dañi ɓe nawtata koto joomen ngandiji keddiɗi. ɗum waɗi noon Allah ne teddini neɗɗo. Ngandi neɗɗo ndi ko Allah waɗi hen ko waɗani men ngandi ndiwri. Yaade ne sammitoya ga cabbuli diwi en ɗum ɗo ne ƴeewa gandal, gandal koye ma woni, ngandi ma ndi woni gandal. Hoore ñiiwa en walla éléphant en ittude ɗum waɗa mémoire mbi wasiji de koye ma woni. Ko Allah waɗe ma ko waɗani e ñiiwa, ko Allah waɗe ma ko waɗani e ngeloba, ko Allah waɗe ma ko waɗani e ndiwri, ko Allah waɗi e ma ko ala fof kullel ngel Allah tagi ha waɗe mum. Ko an woni dow, ko an woni dow, ko an ñaawete, ko an nannete jeyge, ko an nannete aljanna. Ko an wondana mami hebbin yimɓe e jinneji jeyge ha heewa. Wona ndeke noon ko enen ɗum waɗi noon ko alay sago kutorɗen ngandiji men ɗi. Ngandi fof yo hutore, ala ngandi bondi, ala haqqille bonɗo. Ko bonnaɗo woodi, walla nuskinaɗo, walla mo jaɓani wittude, walla mo jaɓani ƴewtade ko woni e mum ko. ɗum noon teddinen koye men ɗon ɗo laamu yaltini misiraji mum 22 ene hen jeeya ɓittodiral ngal ɓitterɗen e ɗi otoji no comme jawɗi ni, no comme daabaji ni. ɗum ko enen poti wallude laamu ngu. Sa yi ɗum noddu laamu, numéro laamu ne woodi, numéro police ne woodi, numéro gendarmerie ne woodi. Wona jamfade bandum dogno oto ala, ko hunde fof waɗi ko luwa koye luwa tan. Sa woppi rewne lawol wona, kono addi caɗele ko naafigagal men. Ala min kay hay goto hawtan mboɗo nani hen ɗemgal, min kay hay goto hawtan mboɗo tine ɗum ɗo hen, min kay goto hawtan wiye ko min kalmi sikkari. Ko bone ɗum, ko bone, ko an woni bone o, ko an woni bone o. Sabu so tawi laamu waɗi kuule mum, wonɗo police ala, wonɗo gendarme ala, kono an ko an wontata ɗon police, wontata gendarme, wonti laamu. Ko an foti addude ɗon jamo ha yimɓe daña ɗon jam. ɗum woni jam wona. Ndeke ko ni hunde wayi. So tawi hande alhamdulillah laamu ƴetti peeje ittude ɗi bagasuji ñappeteɗe dow otoji tan ha fayi dow asman. Kala ko cotta Dakar nana Wourossogui, kala ko cotta Dakar nana Tamba, kala ko cotta Dakar nana Goudiri, kala ko cotta Dakar nana Madina Gounass, kala ko cotta Dakar nana Kédougou, voilà, nana Vélingara, nana Fulata wayno leydi, kala ko cotta Nouakchott nana Kayheyɗi, wona, nana e nokkuji goɗɗi, nana Khayi, nana Labé, nana Bafat, nana partout. Ko neɗɗo sodata tan bagasuji awi lut ko nana bangi goɗɗo. Yo won bagage jam walla oto bagage ne woodi mbaɗa hen yah, wona an kisna ko heddi ko. Baga oto so hoyi oto so hoyi o teddani ha ɓurti, so yani ene tiiɗi ko yimɓe heɓe mayata e makko, sabu jomgu makko forata, wonata jomgu ɓurtugu, walla ni o wasa yan o ɗeɓa yan. Ɗeɗo gueɗe fof ko gueɗe teskuye,
ɗe teskiɗen e dow meɗen. Ɗum noon kuule ɗe fof ko enen ɗoftotoɗe wona ɗoftoɗen kuule ɗe ko enen mbaɗanaɗe. Laamu ngu aɓe jogii otoji maɓɓe ɗe, ɓe jogii ko otoji maɓɓe personnel, ɓe jola ɓe joldayi sofor maɓɓe ɗaaniɗo ha kemmili, ene fini ne woni en forme, ene ƴeewa ne selli, jagga volant nawa joomum, ɓittodiraka waɗaka woni koye climatiseur mum, ko enen ɓittodirte. Kadi chauffeur fotani tan wiide ene wona ha 4 heures du matin ɗanaki ne wonde belguel, ala. Onon e sukaɓe wuuro son joddima e chauffeur jogorɗo janggo finde ne dawa, mbiya ya leloyo. Chauffeur so 19 heures yoni sa juuli gueƴe tan lelo, sa juuli gueƴe lelo 4 heures du matin gummoɗa aɗa jogui en forme, ƴeewa auto ma o fodde 1 heure de temps, kuɓɓamo ƴeewamo no moƴƴi, jolna kilnema 5 heures jaaha. ɓayde laamu wi hankadi ni ko auto ji woto dog jamma, alhamdulillah wona jaaha. Kono jiya chauffeur heɓa ɗo ne yara ataye ne simmo, ne yara ataye ne simmo, ne yewtida e suka wuuro ha pecce jamma wiyane ɗanoten janggo dogna oto, ene faya nokkuji goɗɗi, ene faya ga wawa wonde. Auto ko haqqille dognata ɗum, wona mi wawi tan mboɗo wawi mouvement ono comme juulumen ni, wona hono noon. alay sago yimɓe ɓe gadda civilisation moƴƴo e nder en. Mboɗo yewtida e tubak goto o wi sa ari leydi ɓernde ma ne deeƴa walla ɓernde ma wasa deeƴa koye nokkuji tati. Mbimi holɗin tati? O wi sa ari leydi a jippima aéroport, a ƴetti taxi mo gaɗiɗa ƴettude o dognowo e nder comportement o ene deeña ɓernde ma e nder leydi ndi. So tawi koɗe newiɗo, bismotoɗo, jaajƴo, moosowo, jalowo, kadi neɗɗo jogiiɗo haaju, somo dogna auto omo teeyi, omo deeƴi, o norta ko téléphone, o lemota ko dugdetaki, ɓernde ma nen deeƴa ha jettoɗa. Kono so tawi a wi koyngal ma e leydi pat, auto mo gaɗiɗa ƴettude o ko chauffeur kamniɗo, mettuɗo, dugdeteɗo, nan tan duka ga, nana lemo ga, nana haala ga, nana waɗa ni, ɓernde ma nde deeƴata. ɗum ko goo. ɗiɗi koto jipporɗa ɗo, no tawruɗa jipporde ma, so hôtel, so e galle, ɗo wawi wonde foof. Jikkuji gonɗi ɗo yimɓeɓe e walla hôtel o sifa gonka ka yimɓeɓe jaɓɓugal mabɓe ene hultinma leydi ndi. Tati ko jeere nde, no gardata e jeere nde no wayni, yimɓe no mbayata waade ni jeese mabɓe ɗe jamfa escroyagal ngal woni funtiji ɗi e prix ji ɗi eno wayni, goto fof no yiɗata funtirdema ni ene hultinma hankkadi ndin leydi ko ɗi nokkuji tati. Ɗi nokkuji tati sa are majji a yi kene deeñi ɓernde ma, leydi ndin deeƴan ma. Sa yi kene ƴenƴina ɓernde ma, a hultan ndin leydi. Sa hooti ko ɗum gadorɗa haalde, hayso goɗɗum ene nder ha yooƴi, ko ɗum ɗo woni gueɗe mantiniɗe dow ɗe. ɗum noon ko enen pewnata koye men, pewnen leyɗele men, pewnen jikkuji men, gonen neɗɗo goto. Eɗen garta e gurdam dewle. Oɗon ciftoro en gaddinɗo ɓataake goto nana wona duuɓi 2. Hewɓe jiɗino yen jokkit ɓataake o, wonande debbo mo joom sukaɓe mawɓe, sukaɓe yaaɓe ha ndesi, ha yi tanumen kanko debbo o. Eɗen gandi kam debbo yiide tanumen sattani, kono ko mawɗo kam, sabu dañi duuɓi 60 mankata ko seeɗa, manki duuɓi 60 wona, kono kono mbiyata demi pa tan, mi anda ko demi yumiraɗo. Eywa joni noon eɗen gandi joom galle makko yaltuno aduna o jooɗi, e o yiɗi dancude gorko, omo sohli, ene ara e makko, o danci suka, taw kadi kanko hecci suka o no fewi, kono suka o ene ɗeɓa yerodirde e ɓii ko afo, hayso on hecci ɓii ko afo seeɗa. On histoire en gaddi ɗum ɗo wona. Debbo o noon ƴettino appartement, ƴettani ɗum suka gorko wonde kala ndeɓe jiɗi yidirde taw koye dewgal ko toon. ɗum woni dewle suuɗayru, wona ɗe mbiyata dewle suuɗayru ɗe tak suuf joni fof mbiyata way sirliya. Nde sukaɓe tini ɗum mbaɗi hen ñama ko ha heewi, ha hunde wonti caɗele, ha debbo o huuli, ha sukaɓe mbi so nangi on ko mbaɗata hen ko fewani. Haala ka mawni, debbo wi joni ñaagui dande, suka o sali accu. Haala ka mawnino, ɗon darinɗen mbiɗen ko en ɓennata ɗon wona. Haɗino en ɓennude ko wattidino koto tribunal, addi ɗum yaade to tribunal noon ko piile bonɗe ndewi hen, sabu suka o kanko gorko o desɗo yummum sukaɓe o, sukaɓe battidi ko yitudemo, piimo piggal bongal, piggal ngal hawo gañi hen gañande musde jaaru. O wattidi koye hôpital uji, ɓe battidi koto tribunal ji e ɗum ɗo e jona. ɗum hanno en haalde hen. Kono hono on ɓataake en kepti hono makko,
ɗi ɗiɓi nandude seeɗa. Enen jiɗɗen wiide tan ko neɗɗo sa waɗi gurdam ma ha dañi woni duuɓi beele timmitina gurdam ma tan rento sukaɓe, saabu sukaɓe ene wawi adda caɗele hakkude ma e sukaɓe ma worɓe walla sukaɓe ma reɓe. Debbo wonɗo tolnoto salo resodirde saɗa jogui sukaɓe mawɓe salo resodirde e gorko jerodirɗo e sukaɓe maɗa duuɓi, salo ɗum. Sa salaki tan joni ndeƴe heewa e noppi maɗa walla addanma caɗele mawɗe. Ko jiiɗen hen ko foof oɗo ɓattake kesone ko ɗon rewi. Hande o ɓe goni kadi koye caɗele mawɗe, foof noon heewi addude ɗum hande ko dewle suuɗayru. Kono oɗo kam ngal ɗo dewgal cakkitigal o ko caggal leydi o woni, o suuɓi ga ko suka almudu. On so tawi omo ara vacances on iwata ko toon ara ɓe kawra e wuuro Mango ngo woni capital o. Ɓe ƴetta ɗon appartement ko ɓe resodirɓe kono koye dewgal sirliya. Wona on ala e dewgal, kanko debbo o ala e dewgal komo jogui ɓiɓɓe mawɓe. Ɓiɓɓe noon gonani e leydi ndi o aratni leydi ndi o jeeyandi. Nde ɓiɓɓeɓe tinoyi ɗum e dow noppi mumen namdi yummo o. Nde yummo o waɗa pap ɓe kolli ɗum hen ko laaɓi. Wonti toon kareli mawɗi ɓe geddi yummo o haaɓi hen haalniɓe no yaari. Ɓe dari hen kamɓene gueɗe goɗɗe ha jaltoyi hen. Ko eɗen gandi ɗum hande aɗum heewi nder rendo men ngo. So tawi aɗa ƴeewa ƴeew kellifaɗo mawɗo hono ma mo jaaduɗa foftorde, wona bawɗo rokkude ma haqqille, bawɗo rokkude sukaɓe ma haqqille. Sa dañani on muñ, mbasa bonnande hoorema hakkude ma e sukaɓe ma. Ɗum woni ko laaɓata hen ko. Ɗe kadi gueɗe ko gueɗe poɗɗe jumpede e nder rendo ngo no feewi, saabu hande ko gueɗe ɓurɗe wonde e nder rendo ngo. Ɗum ɗon foof noon addi ɗum ko caɗele holɗum, caɗele ceerigu walla caɗele maayde walla caɗele dewle. Ene heewi addude ɗe gueɗe walla ngakkude lelde hakkude debbo e gorko, foof ne yalta hen. Ɓataake goɗɗo ko oɗo henna gorko o ronki tan dañde debbo e gurdam makko. Teno mo heewi ɓiɓɓe, omo jogui ɓiɓɓe ha heewi, kono ɓiɗɗo foof hen ɓiɓɓe ɗiɗo hen ɓiɗɗo foof ko yummum. Ko resa seera hande o debbo cakkitiɗo mo resi o seeri o, gila nden ha yettiɗo kalɗo ƴami tina ko kanko ha on debbo jaɓi, so weete mum tan jomum wultoto yaltat hen, firti kanko ko ni tan o wayi o resata. Goɗɗitte tan mi seerima pour makko kanko debbo yawata komo tan, konngel gotel min ko debbo yawata komi. Neɗɗo kamniɗo looɓɗo omo andi ɗum kanko hoore makko. Kanko wi ko kamniɗo ko looɓɗo, holno wallirte ha ɗum serta e makko, o tampi kanko hoore makko. Kalɗo ƴami, kalɗo wawi ƴamoyde nde wonata balɗe ɗiɗi ko jomum wi eyi ko pop, nde wonata balɗe ɗiɗi taw jomum yalti hen. Gorko woto yawu jungo to banggue piggal fiide kam eɗen gandi koko haɗa fiide debbo e kala fannu noon. Ko cadeau mo Allah rokkuma, on cadeau noon a tindat, a darat, a haalat. Sabu sariya ɗo wi en yo debbo fiye ɗo, ngal piggal ngal sariya yamirma ya fi debbo o ko piggal gelli. Sabu ko sariya yamirma ya wanmo ko yiɗodirɓe mbawi wadde ɗum, wona ɗum noon firti ko debbo ko wawi wadde kala joguiɗa ko haalande. Sa ronki haalande de joguiɗa ko hiiɗade, sa ronki hiiɗande nde joguiɗa ko yettinde yimɓe ma ɓattiɓe ma ɓen jettinamo. So ronki ƴeewa koreji makko ɓattiɗomo, so ronki ƴeewa koreji ma, so ronki joɗɗon jewtiɗon, son ronki ceerton e dow teddugal, ceerton e dow teddugal. Kono kam andama ayiba o wona e ma woni. Neɗɗo foof yo rento ayiba wonde e mum, moni kala yo rento ayiba wonde e mum. En ji e nder de commentaire goto leydi Mauritanie, jafuɗon mi yara gorel te ya seeɗa. En ji de commentaire e nder leydi Mauritanie, de commentaire o ko journaliste français goto tourni ɗum toon. Wonɗo are nokku o tawi rewɓe ne jalti ne jogui tabureji mumen, ne jogui tamburaji mumen, woni bawɗi mumen, ene konga
ene ngama ene beltini gonde sukaɓe rewɓe worɓe kala ɓe piya ngayilaji o namdi ko woni debbo goto heɓiti wi ko ɓiyum seera hande aɓe mbaɗa welnere ha ɓooyi noon debbo ceeraɗo ari ne ñanti o journaliste o namdi debbo o capato yan neɗɗo kay so seerama foti ko mettinde tummino waɗa ni kono neɗɗo seere welto wiyay minen e nder tribune amen o woni hinde amen nde so neɗɗo seerama so tawi wona kañum tooñi waɗata ko welnere waɗa dillere mawde ha worɓe he woɗɓe koreji goɗɗi tina kaari de seerama kono noon wona kañum tooñi beele gorko goɗɗara beele gorko goɗɗara anda o debbo wona toñowo o debbo de seeranimo ngam caysiyagal walla ngam yaadu walla ngam goɗɗum ala ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa ko ɗon ɓe ɓenninirta message uji mabɓe andinde o debbo de ko moƴƴo gorko goɗɗo nanɗo de ka i hande welnere mawde waɗi hande wuuro kaari en i ko kewi toon ɗi bawɗi goni ko kaari seera i kanko de ko yehi toon ko toppitima gorko makko o waɗi kala fano ko gorko woni mo toppitaki ay on gorko ne ko toppitaki ko kala ɗo yehi ƴamoyti so yettima ɓen lardotamo ko yiyande o wona toppitoɗo debbo ɗum nana nder leydi Mauritanie min yeeɓi on de commentaire voilà goto foof ne jogui no ɓennirta message ɗum firti noon neɗɗo yo rento andirede hunde yo rento andirede hunde kaari ko ceerowo tan rento ɗum kaarine de ko ɓawlinɗo yeeso tan ko durmotoɗo tan ko tikkuɗo tan jogui on rewɓe waaɓi noon ɗo jiiɗa fof jeesɗe cuurka ko tummi surtout pini subaka woni hen ko tumminiɓe tan awa dañde yeeso lamgo ni ñiire lamde ko yeeso tummini ne dumi sa haali wonay dumade wonay yaltinde konguɗi less sa wi ko mbiɗa salo haalde wiya nani wona ɗenne ne gooti taw ganduɗa hankkadi so jomum fini hankkadi ene laawi walla lawri ɓinguel walla lawri goɗɗo foof watta ɗum koye gorko ɗonne kadi fitinane ummo ɗon hunde foof yo wa tan no foti wa so wayani no foti wa tan wayi no fotani wade adda caɗele mawɗe ɗum addata rendo ngo waade ni debbo heewa dewle gorko heewa dewle caɗele ɗiɗɗe foof aɗa e banggueji ɗi debbo mo ganduɗa ko moƴƴo kono so laawima o ala limite somo duka o ala limite somo duka o mobbat foof o waɗa hen so mettini o laawoto waɗa hen foof somo duka o deƴƴata so tikkiɗo hen tikkere makko wala hawla ko fiide sukaɓe tan tut ƴatto kon duña kon aɗa andi onne ko neɗɗo mo weeɓani wurdude on baaɗo noon sa wurde mum sa renaki wonno wayata sa jolni hen ɗemgal ma haare wonta hakkude moon nder suudu gonɗon so ndenaki wooda ko diwi toon walla wooda no wayi ɗum noon moni foof yo jogto comportement moƴƴo saɗa wawi yewtide e neɗɗo yewtere moƴƴere jewte son mbawa ndene hurum dewgal mon ndene hurum dewgal mon ɓurata moƴƴande ɓataake goɗɗo oɗo hen ko oɗo hen gorko hakkude makko e joom suudu makko kanko noon o jooɗaki ko ɗannotoɗo debbo aɓe kewi dukko ɓe donki tan famodir ɓe dukat tan aɓe duka saaha foof kono bone o iwrata hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo en ɓooyi haalde mbiɗen dewgal so wonti ko hakkude debbo e gorko tan weeɓani probléme ara hakkude debbo e gorko moɓe donki réglude kamɓe ɗiɗo tan caɗele gara hakkude mabɓe tan kamɓe ɗiɗo ni ɓe donka réglu ɗum weeɓani kala nde caɗele gari hakkude mabɓe wonko addi ɗum goɗɗum ko haala jananka nattata e mabɓe ɓe lawodiri hen haaɓe ceera hen walla woɗɓe natta hakkude mabɓe bonna ɓerɗe mabɓe ɓe jeddodira ɓe cikkodira ɓe goɗɗodira ɓe natta yewtide wona jewte debbo waɗa e ɓernde mum walla gorko waɗa e ɓernde mum nden saggere ya ha ɓawlina gurdam mabɓe wonta haare konngel gotel ngel ɓe kaldo e gonngel dulɓita haala adda caɗele ko malatandi mankude nandiral e famodiral e dewgal addata ko ceergal ngal ceergal woni ceergal nimsa debbo o nimsat gorko o nimsat ɗum waɗi noon ardinde haqqille ko hunde moƴƴere kala kadi nde jiiɗa dewgal ɓooyi kaari limtana duuɓi e dewgal kamɓe de en meeɗanan ɓe ceeri dewgal maɓɓe ne feewi wonko ɓe ndenti tan wonko gorko renti wonko debbo renti wona ɓe ngala caɗele
dewgal ngal ala caɗele ala Allah tagani ngal sallam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo jamirɗen en juul e mum julɗele men e mum wontana men aljanna enen mo parnotoɗen ɓuranɗo men kala nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam e nder dewle makko waɗino caɗele ha Allah jippini qur'anil karim simore ya ayyuhan nabiyyu wona dewgal ngal ala caɗele ala woodi ko famɓe caɗele mumen ƴeewa holno mbaɗirta fof ha mbawa de maîtriser caɗele mumen woto yaltude ɓe kalde caɗele dewgal watti yaltude hakkunde debbo e gorko joni ɓe dañi caɗele sabu so yalte maɓɓe tan so naate juuɗe añɓe on dañi caɗele so naati e juuɗe añɓe on dañi caɗele walla yettima noppi fenoɓe on dañi caɗele haala ka wahloto ka wontoyta ko haala gotka jahoka jeere ka jahoka e nokkuji goɗɗi jahoka e whatsapp uji ka jahoka hanti hankadi e dinguiri ka jahoka e privé ka jahoka e noppi yimɓe ka wona oya wona kaya ko kaga dewgal ɓooyngal pop kala dewgal ngal jiɗɗon ɓooya lekki mum aya mum ko ndentodire tan goto foof yo dañ ko accani goɗɗo so ala ko goto foof accanta goɗɗo yahata sa waɗini tan yo pep so goɗɗo waɗini tan pep joni ngal darto foof muñal wona ɗon wooda ko ndentiɗa haalde wooda ko ndentimi haalde wooda ka memani wooda komi memani ko ndenduɗen ko ndenden ko en ndendani ko an jeeyi ko min jeeyi ni foti pewden e maggal jaren hen yeeso debbo koye jinnaɓe makko haala ka yalti debbo o noddimo ɓe kaaldi o noddiri jinnaɓe makko kaali o noddiri debbo o wi debbo aɗa heewi bone gila garɗa ɗo ko bone tan min mi haaɓi ga ñallami ko liggade so mi arti jiɗimi ko ɗanade kono ko téléphone aji bone wona téléphone aji gilli hankadi ni ɓe ndewdiri hen yumiraɗo kadi noddamo haala gorko laawi hen e nder gorko laawi koɓe kaldata ko debbo filñiti gorko filñiti e nder duko mabɓe debbo leli suur mum lele leeso mum ɗango kanko mo lele leccel makko to woni to sabu eɗen gandi célibataire caggal leydi ha tinta leydi ele waɗeɓe ɗe wonata ko cuuɗe tokocen jaafo ɗon kam noon hande mi memon seeɗa ɓe lawodiri ɗoɓe lawodiri ɗo noon gorko o haali konngol ngol are noppi debbo komi seerima kettoɗen are noppi debbo komi seerima debbo fini hocci sac mum salminani hay goto e galle ƴetti ɓikkon mum ɗiɗon gonan kono gonanimo ɗon o fayi galle mabɓe ko woni kaari hanki min dugdi ha dara leydi min ceeri ba yumiraɗo yummum debbo o ne kadi kañumne naate e ñamako no feewi aɗa andi enen saaha eɗen pijira qur'ana ɓe yimɓe mbiyaɓe ɓe naate malikinnas aɗa andi ɗum foof moƴƴani wona eɗen jagga saahaji qur'ana nandoɗe ɗemgal men eɗen kutoro min mbadi gondi so tawi neɗɗo mettini mbiyen neɗɗo naati malikinnas wona ɗum moƴƴani eɗen mbawi ɗaccuɗin konnguɗi yumiraɗo mettini no feewi kañum woni dugdi to babiraɗo jooɗi to nani ɗum on wi jaare seesa ceergal wona ni debbo o noddi ɗum o wi addu téléphone ma o noddu joom galle ma mi haalda mo wiɗi heure uji fota wonde ko golle o wi so jippima noddamo o yeehi ha jamma kanko debbo wari to bam makko bayroɗo noddumo mi namditomo est ce que ne laaɓi walla laaɓani ɓe noddi gorko baɗɗo debbo bloqué e jamma he nde ɓe dugdi tan ha becce ɗe kayɗi o waɗimo bloqué so eɗen gandi teskoɗen worɓe hew walla rewɓe hewɓe hannde ne mbaɗa noon dugda e gorko mum tan mbaɗa ɗum bloqué walla dugda e debbo mum mbaɗa debbo bloqué fodde balɗe sappo e joyi ne bloquini debbo hay so neldi message walla noddi yahata gorko ni ko hono noon oɗon teski nana dewle ha mbayi no leydi ɗum eɗen gandi ɗum no feewi ɗonne kadi il faut yimɓe ganda ɗum no moƴƴi kuppude neɗɗo aɗa haalda e neɗɗo tan korsa téléphone o
laawoɗa tan korsa téléphone o ɗum ko mankude needi neɗɗo o no feewi neɗɗo mo kalra o mankamo needi no feewi woni ɗon a mankimo needi no feewi neɗɗo saɗa haalda e makko sa natti yidde ko heddoro ko tan wimo mi ñaguima yaafuya noon wona haydara mi kuppa téléphone o jomum so deƴƴi tan mbiyaɗa mboɗomi kuppa noon jaafoɗa wona haydara kuppa kono so jomum haala wona mbaɗa kucc ɗum ko hunde bonde mbaɗɗa a ummini mbarodi a ummini ñamako a ummini fitina ɗum wattake gorko bolkinima ko jooti babiraɗo nodda ronka hebde babiraɗo yeɓɓi koyɗe mum yi ha galle to waɗi no kellifaɗo waɗata ni jodde yumiraɗo o wimo kaari den dugdi ɓiyam noon arti o wi nde ɓe dugdi nde haala ka iwri koto moon kono minum addimi ɗo henna ko namdade est ce que ɓiyon noddi on wi seerimo yumiraɗo heɓidi aha o seerimo yumiraɗo wi aha o seerimo debbo on heeɗi kalami ko debbo waji ɓataake mum ne heeɗi ko kalami ko gorko one en mbaɗi essayer haaldude e mum kañumne haalni men ko haali ko ɗum tagui men addude ɓattake o wona ko ha jangguen en aduna fulɓe mbi mo adima e suudu wima reeno jaalal nan ɗo wata buɓɓade babiraɗo hooti nangi edda wona yeehi ha edda timmi gorko goɗɗo nanɗon e wuuro he ko commerce ko jeeyowo ko joom boutique kono noon jeeya koye leñol gongol ko ɗanniɗo ɗon tan yi suka debbo o yiɗi ɗum ƴami ɗum ƴamal ngal mawni sabu waɗino haala seeɗa on wiɓe ala oɗo ko arane walla ko naggam o ko ɗemgal gongal haalata haala ka yeehi noon ha waɗi débat to ɓe goni to haala ka yetti noppi gorko noon noddi yummum wi aha ganda noon joom suudam ƴameteɗo ɗon o moɓe kalata ɗon o ganda min ɗemgalam meeɗa rewde mi seeri de o suusa wiide on min ɗemgalam rewi mi seeri kettoɗen moƴƴi lebbi tati aɗa debma bloqué aɗani heeɗi mi wona mboɗo nanggani debma ko wona mboɗo nanggani mo desnoɗa o koyngal ala lebbi tati kam hay balɗe tati hay balɗe nayyi hay balɗe joyyi wadde neɗɗo bloqué wona lawol bloqué ala e lawol accir noon so nimsa waɗi e jammago he walla e janggo e mum walla e ɓawo janggo e mum gartun fitina ko fitina ala mo finnata neɗɗo mo finnata ala neɗɗo mo finnata on ala neɗɗo fof ne finna neɗɗo noon so finni ko hunde way kono cimmiɗo drogue ni walla jarɗo sangara ni wona wawi famande ɗum ko goɗɗo mo finnani o kono en ɗi fof sen pinni a bolki kam mi bolkima woori noon ɓernde ma rewi ɓernde ma tan mettere jibinta ko ɗum wona debbo o jeeɓi to wiyata ga ala o accani yumiraɗo an kay an a acci woto hersina men o wi mi meeɗa accude mi wiyani noon de o wondi o waati kanko suko o wi min ɗemgalam rewani hen kono haaldinima to debbo o nanani debbo sikki o wi o seeri kanko haaldir noon o wi debbo ala foɗɗo suusi wiide nane nofrum o seeri debbo o wi ko seeri bamum debbo waddi hen ha tampi ronki hebdemo o nangi edde timmi goɗɗo ƴamimo ƴamal ngal gasi humama gorko waɗi révolte serani hande ɗo ɗo jaraten ko ɗo ɓe jarata ko addi ɗe caɗele foof holko addi ɗum holko saabi ɓe gari ha ɗo holko saabi ɓe gardi ha ɗo tenaɓe jogdi sukaɓe ɗiɗo moni kala ene foti ruttade e hoore mum namdi to so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjay ɓataake men dewle musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musibam tedduɗo